Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Joni garten e alluwa men janganongal. On ji ko ɗo gaccirnoɗon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Joni non gitten oɗo gartiren sa salminama saɗa salmito no mbiyata ko wa hangayna wa ay wa mbiyata mbaɗen ni abbo gasir abboni seɗɗa wa ay wanani wa alay ay wa alay ku wa alaykumus ay ɗo kata wa alaykumus gadda salamu ay wa alaykumus salamu aweta malikum salam en ɗo ma ala ɗo mbiyata ko wa alaykumus salamu garen mbaɗen ɗum cile ɗo woni wa ɗo woni alay ɗo woni kumus ɗo woni salamu wa alay ay wa alay kumus salamu hayde mbasa wide maaleykum salam ɗum ko bone bonɗo wi wa tan a jangi wa a jangi alay a jangi ku mus salamu wa alay ku mus salamu ɗum rendi tan wonti wa alaykumus salamu mbaɗani momta ɗum ha laaɓa gasi on sara ngara waɗani mbiya ɗum ɗo jangumi hande tan wasa jiɓade hande ɗo tan jangumi somi faye salmitade salminɗomi mi wasa wiide maaleykum salam holno mbiyammi ɗo woni wanan a jangino wa ɗo ko a ɗo e ɗo wona lay wona wa alay ay ɗo woni ku ɗo woni mus ay mus salamu ɗo woni ɗuwite hijjande aɗa hijja aɗa haala wa alay ku mus salamu ay aɗan haala sa gayno ya rendin ɗum noon mbiya wa alay haɗo kumus haɗo salamu mbaɗani ɗo woni wa ɗo woni alay ɗo woni kumus ɗo woni salamu gasi ay wa bange wa alay kumus salamu ay salamu wa alay kumus salamu ɗo so ɗiggi tan ɗum ɗo kam a jangi ɗum wa rahmatullahi o on waylatako wa barakatuhu on waylatako
أجنجين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حنن جنغتاك وعليكم السلام سوغسي دوناهن ورحمة الله وبركاته كدوة سيرتتا كاكالمينو بيتاكو السلام عليكم غسي ساولا بيداهن ورحمة الله سهيبي وبركاته كاتا على سلمتو وعليكم السلام دو تمي ساولا بيداهن ورحمة الله كاتا سهيبي هادو وبركاته غسي دورن هند جنغتا ko so yi a salminaama holno mbiyata anne sa salmito mbiyata ko wa alaykumussalamu mbasa wiide maaleykum salam nande mbiyata ko wa alaykumussalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaykumussalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ngaren gitten ko wujji ko ngaren mbawen tarde hani ko tara gonda hankanu ngara tara do gandata ko janganoda ko so diggi wala diggani ala ko wondo ka jangano e nder jangdele ma janganoda wadde ngara badani kefta suduma nani badani gadda hakkundo daroda gasi nani no biyata ngara yettado yara yesedai hado gasi yoda sedai gasi doni ngarado ay ya yeso ay ala hadaro gasi ko ummin ma tan tima alwal ma gonta ceerno ara janga assalamu alaikum binoda ngola hande non ko wa alaikumussalamu ngolo taw ada salmina binoda ko assalamu alaikum dewnuda hen wa rahmatullahi wa barakatuhu hande non gonda koy salmitade calmindoma no biyatam wa alaikumussalamu wa alaikumussalamu aweta maaleykum salam sabu ma windaki do wadde windaki do wadde hoto jangodo jangirnuda ko hanjiya bindi a watti yide bindi wadde windu ko bindol windata demgal mangal no halitani ko selli ko bindata ha sella wadde wiete ko wa alaikumussalamu wa alaikumussalamu gasi ala salmina a jangino dum ko assalamu hagasa biya alaikum ala salmito biyata ko wa alaikumussalamu wa alaikumussalamu assalamu alaikum wa alaikumussalamu jonon yetta kudol ma e karne ma mbañutoɗa janga digga assalamu alaikum jangunoɗa hande non aɗa salmito holno mbiyata wa alaikumussalamu aɗa salmina a jangi ɗum no mbino mami ko assalamu alaikum aɗa salmito hande
وعليكم السلام أيوة عليكم السلام سلام أي سلام وسكتين نقول وعليكم السلام مبينما قرآن عرب كم بنندي سد كم بنندي بورغال لو جوني كو wa عليكم السلام سايي تو قرآن عرب تو ما تو ودي سد سيني جه دum sari ko sinjo siddi wadde wa alaykumus salamu ay wa alaykumus salamu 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 nani ɗo tan janguɗa hande ko heddi ko saɗani jangono mbawonom wa alaykumus salamu wa alaykumus salamu wa alaykumus salamu a ɗiggini noon garana wa rahmatullahi wa barakatuhu tawde a hollanoma so aɗa salmina yaawi assalamu aleykum ha gasa ndewna hen wa rahmatullahi wa barakatuhu handene aɗa salmito sa wi wa alaykumussalamu ndewna hen wa rahmatullahi wa barakatuhu sa welama noon kaɗa tan e wiide assalamu aleykum selli aɗa salmito mbiya tan wa alaykumussalam selli ay mu o itta uwo wa alaykumussalam assalamu aleykum wa alaykumussalam gasi calminowo assalamu aleykum calmittoɗo wa alaykumussalam calminowo assalamu aleykum calmittoɗo wa alaykumussalam gasi assalamu aleykum assalamu aleykum calminowo calmittoɗo janguɗa hande wa alaykumussalamu ko heddi less ko kamɓe nandi ɗum wa rahmatullahi wa barakatuhu kamɓe dendi ɗum kamɓe jiidi ɗum ɗum noon wadde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbadirɗon jangon ɗigga hankadi on garti e jangde on Allah walli on ji limto ngo on kollama hijjo ngo heddi ko oɗon dendina ko rendinte ko noon yaada e ko nafata ma an tawde ka calminowo ñande fof aɗa salmito ñande fof wadde ganda no sellirta tawa haalata ko sellani aɗa salmina mo calminta o so gorko so debbo soɓe hewɓe assalamu aleykum gasi a salminama aɗa salmito wa alaykumussalam itta uwo walla mbiya wa alaykumussalamu selli kono noon ɓuri yode noon ko itta uwo tan mbiya wa alaykumussalam assalamu aleykum wa alaykumussalam gasi assalamu aleykum a salmini aɗa salmito wa alaykumussalam itta uwo wa alaykumussalam salam ayde wa rahmatullahi wa barakatuhu an noon jiɗɗo jeeyede hen mo jeeyano ko hen o waɗ 00221 77 906
14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jeeya WhatsApp o ngara kaala indema yettode ma min nawma to jangirde to janngoya so Pulaar janngata nan toon to jangde alkule Qur'ana arab nan toon so jiɗɗa ko heɗade kabruji Pulaar nan toon janngude sariya nan toon an andi ko jiɗɗa ko ngara kaala lesto kalɗa sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gacca kadi on janngoɓe ɓene mbaɗe hen balle e jingere moɗon fodde bawɗe moɗon numéro o nanɗon 00221 77 906 14 81 so Orange Money ma yetto so Wave ma yetto mbaɗe hen balle mbaɗe hen jingere eɗen janga eɗen balla balle courant wifi connexion so tawi yoɓaka min gandat hen wadde somin ganti on oɗon ganni min somin ganti on oɗon ganni min koy amin balla on ha ganton iwona majjere wadde balle koye mon to amen ga yo Allah wallu en nande ko haalete ko jabde e wadde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal ƴetti kuɗi mon e karneji mon mbajo jangon ɗigga yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondinguere bool